Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe mi salmini on mi juurima min gaddi ko hesɗi ko ganduɗa ne hesɗana bandiraɓe kadi ɓe ganduɗa ene walla bandiraɓe no feewi yimɓe ne katojina hen nde tawno ko hunde nde ko kayre wuura oɗo tuma ko wayno WhatsApp en, Telegram en, YouTube en, Twitter en, ɗen ɗon gueɗe réseaux sociaux ene gandi TikTok en hande ko ɗen gueɗe guura, Instagram en ko nandi en like en gueɗe mbaɗe noon. Joni noon eɗen gaddani bandiraɓe ko hesɗi gam ɓe mbawa hutorade, gam ɓe mbawa naftorade ko fate ɗen ɗon gueɗe. Hande noon ko ɓurɗen tengtinde walla ko ɓurɗen wawde haalde bandiraɓe hande ko gadduɗen koko fati e to banggue WhatsApp. Eɗen gandi bandiraɓe ne heewi hen ko neɗɗo jogoto WhatsApp yaha ha ɓooya wiya WhatsApp makko gasi, waɗi téléchargé message uji jeehi ronki yo artu n'importe quel. Joni noon hol feere mum walla holno jomum waɗata ha message uji mbasa ɓoccitat ɗum e kala e saaha eyi nde tawno hen namdi hestitinede kala e saaha alay saago noon neɗɗo o watta ɗum e hakkille mum WhatsApp o taw wona tan wadde vocal neddude message windude gueɗe mbaɗi hoore makko renouvelé hankkadi o artoyde koye programme goɗɗo mona ko kala ko wonanoma hen perta ɗum ɗon ka hettude. Joni noon hol feere mum ene jogui to natta ko hade men yetta ɗon ko sittinde bandiraɓe kadi eɗen gandi sen men mo guddiɗen o wiyete ko Sagata TV. Joni noon en jiiɗi bandiraɓe ko adi nde ɓe nde natan tan ɓe hoore vidéo walla puɗɗo tan ɓe golle vidéo nde ɓe siftorta wadde abonné toujours e wadde like manam wiide miɗo weela ko nandi hen wadde commentaire e gueɗe goɗɗe namdade hen kala ko neɗɗo famani ko neɗɗo o famani yo wat commentaire ɗo namdo kala ko woni hen gandalam kala ko woni hen hakkillam ne jogui hen ɓeydade mami addana bandiraɓe ko sittinɗon kadi wadde partagé n'importe quel réseau sociaux wadde partagé mais ala ko bonnata eyi ko ɗum woni ko nawrata golle yesso. Eɗen gandi yimɓeɓe kadi toujours ene katojina e gueɗe mbaɗe ni. Joni noon hande noon mi ari addande en ko way noon hen joni aɗa yiiɗi kala message uji ma ene jogui nokkuɗo kollami on kala saaha taw so jomum ne waɗa noon ewa toujours WhatsApp o kala ko yeehi o artat tan koye no wano ni ene jogui kadi no waɗirte tawa ko téléchargé o waɗirte noon saaha ɓe mbima wat téléchargé miroir o arta omo ardi ko hesɗi walla téléchargé en direct o arta no wano ni tawa hay hunde ala ko ɓeyte e makko. Joni noon holno mbatta a yiiɗi wadde réinstallé WhatsApp o pour message uji ma mbasa yaade walla a dañi caɗele e WhatsApp o aɗa yiiɗi wadde réinstallé WhatsApp o message uji ma mbasa yaade. Joni noon ko min ko WhatsApp GB o joguimi kono foof ko WhatsApp tan eɗi certi seeɗa kono noon fodde ɗo jiɗɗen hollude bandiraɓe ɗo fof ko gotum natta ko paramètre sa natti paramètre hono mo natta gonɗo dow ko réglage WhatsApp o oɗo ko WhatsApp GB o addata ko deux réglage less on noon sa naati mum ko WhatsApp o hoore mum réglante pa joni nani ko ɗo woni to cohluɗo ko ɗo message o ɗo woni ɗo sa dobima ɗon o addanma oɗo sifa. Joni noon holto jahata ne rabɓiɗi memi ɗon o wonay wadde ni henna joni o won koye wadde sauvegarde message holno mbatta haɗi mbawa artoyde holno mbatta haɗi mbawa artoyde eyi joni a waɗiɗi noon WhatsApp o nani seɗa mi jiiɗi e mbawi wadde mo réinstallé joni moni mbaɗen mo réinstallé mbaɗen mo installé ko gam mbawen hollude tigui rigui haqiqa ko jiɗɗen hollude bandiraɓe ko tawa ene pawo eko laaɓi. Joni noon WhatsApp o nani mi waɗinoma ga copier walla déplacé joni mi waɗamo installé joni o wi wonmo installé holto mbatta installé nani omoɗo waɗa installé
o gayni wadde installé joni open firti ko yo uddit joni mo uddit sa memi mema bindol gongol les ngol taw wona boɗi ngol alhamdulillah kala allah mbeli mbeɓani kala biɗi yiɗa heɓani ɗo puɗɗimi waɗe rap nde ko tepel ha dow caggal allah ne laaɗo dow nene baba important ɗo kadi ko hunde wande fayida ɗo ko so tawi neɗɗo yiɗi wadde kam pirate omo andi numéro am tigui rigui o ƴetti numéro am o joguima pisam o message o ari o ƴetti code o joni holno udditirta whatsapp o ɗo o anda code gonɗo ɗo joni ɗo ko code mo bannomi ɗo so tawi whatsapp o waɗama pirate holno jomum wawata nanirde oɗo code ha heɓoya whatsapp o joni min ko oɗo code bannomi oɗo code kadi ma en garoy hen kollen holno waɗirte holɗo waɗirte no min kala ne dara musique ne jalla bay jazz min padino ñalawma ara ɓe mbisaɗo gollo war ses ɓe gadimi jaggude maki mo waɗirani yooɓe gandam yide weltinde pitali ɗum wonno yendam advice woni indam amne kala guiɗo bindam juste fayde ko kollanɗeɗen ko en ji suko mawɗo jimi cimɗam wona guiɗo fode innam no pugumi dami foof allah wonnimi ko ɓuureyam ko yidde fo weeɓat guiɗo ko asu ko jureyam vice ko matta kone weeli tuna ɓeyda min volim vice yimmin belto min ɗum tan yonim sa waɗi skip a bonni joni holto mbatta fodde ko woni toon ko hande omo namdo kam code fitti ko whatsapp mo mboɗo waɗimo sécurité no feewi caggal succès ande gopparama ndeeƴa moni foni fadi mbeeja jimnam ngala frontiére an kam vawi so jeyɗa min jeeyam ko Mauritanie min jeeyam ko Sénégal min jeeyam ko Mali Guinée Gambie kon ɓinguel Afrique futa toro futa masina futa jalo mbeɗa askina beela ko mbamini keptina nani indemi olel ɗum waɗi ɓeydumi golle ɗum kadi ɓeydumi doole mélodie je ene mbeeya enawoɓe haya ko ɗum waɗi kala saaha hunde fof ne yiiɗi waɗede mise à jour waɗe mise à jour gam ko hesɗi wawa artude hen kadi wawa dandude gueɗe kewɗe gonɗe hen